sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoɗi to rewoyela matam to siiwe to magama to patukona to kundela to teccana to jewola to awoynata to ari funda to guraya to tulde to gurela sañi ko on takkusan juula ha e nder juɗala ceerno aman nene to kay haydi ha to galle ceerno amadou tijane alpha ba to moderna ha to galle makko sama sa to kilinkara ka heede ko taari ɗum kala ene jiiya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie commissariat mo Seydi Babi ɓe pawi juuɗe mabɓe e fedde wuyɓe tampinnoɓe wuuro Seydi Babi to leydi Sénégal e nder jonde jagorɗe sakkitiɗe jooɗede nden Macky Sall hoorejo leydi ndi o holliri tigui yo peeje ɓutte yo pawe e ɓeɗon taw ko amanduji mawɗi yo pawe e ɓen waɗoɓe ko wiyetede bouillon de cuisine guila e kilmasi ngaji ha e ajaji kala caggal kay teskede yoga RFI ji kañum saboto ɗum to leydi Mali M5 RFP ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe molantegal Allah ñalawma hanki o caggal julal subara e nder Bamako lamorgo leydi ndi to leydi Burkina Faso ko pelle ceɓɓitiɗe mbaɗi jangu mumen to rewo leydi ndi ko famdi kala fodde temedere neɗɗo wasi fittano muɗum e jangu he to leydi Côte d'Ivoire koye ñawore Guillaume Soro e sappo e jeenayo neɗɗo walɓe ɓe o tumda yinnode duppude leydi ndi ko ɗum wona oɗo saaha kala nder leydi he to leydi Tchad ma en kaale kewgol viol ko fate viol collectif woni yimɓe hewɓe ñukade suka debbo goto ɓe viol ɗum e kefta ɗum alay saguel to leydi Afrique du Sud ko leydi ɓurdi hewde wonduɓe sida e ñalawma hande o eɓe qime ha million ngaji 7 e feccere wonduɓe sida ɗum noon teskama tigui e oɗo saaha joni peeje ɓe ƴetti kay ko wiyete guichet automatique wonande ɓen ƴettoɓe leddi mumen ko fate safaruji sida to leydi RD Congo woni république démocratique Congo caggal kayde fulñitare wonno to ko fate volcan e to nokku to wiyete mon jira gongo hollirama tigui e oɗo saaha joni fodde ujunere temetere cukalel koko majjodiri e jinnaɓe mum koye jiilaw cattugo wona e oɗo saaha joni bisimilla moon ketki hotodirte joni jañoɗen. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko laabaɗo listikara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotake kala ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴettiɗe leɗɗe fodde 13 rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yenanama ka miskino Allah mo safruma ha cella tawa hay mbuɗo namdaki so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi wonimo hoore mum wahlita ha habba walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ene safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu ɓe mani mumen moƴƴani e joguiɓe mani cetta kala ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe korte weddoɗaɓe dabruji weddaɓe korte e wonduɓe liggeyaji bonɗi e arsigaji uddiɗi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge ene waɗa usula pegge ɓeydoje arsigaji e ittoje badane kala hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listikar so tawi a rokkimo inde maɗa inde nene ma o waɗanma listikar ha cikka ko nder ɓerde ma o huuɗi walla cikka ko wol kodduɗo e makko e kodduɗo ma e saaha kala ne haalanma haalama ha laaɓa ceerno Djiby Sy
kollaɓɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala garowo yo addorto waɗiri safaruji mum e ayiji mum ceerno Djiby Sy ene tawe nder Nouakchott base makko mawɗo ne tawe nder Nouakchott leegal ne tette waɗɗani jeere ne tette kala taximan walla kala chauffeur mon namdiɗa yona e base ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma ceerno Djiby Sy ne jogui base muɗum kadi to wuuro men wiyetego Nioro nder leydi Mali woni toon ko miñi ko numéro téléphone mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy noon numéro makko ko 47 22 80 84 kala jiɗɗo ɗo ko laaɓi yo jokkodire ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko ine tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano ngam yidde wallude ɓesguji men ɓe lappol palol dande maayo ɓe rewo e worgo ngam yidde ɓattitade ɓesguji ɗi ngam yidde ɓattitade guure ɗe ngam yidde ñawdude caɗele gaz defirɗo woni gaz de cuisine société biyeteɗo mini centre rim gaz a fama e nder wuuro men ka heeɗi lamorgo gorgol mini centre rim gaz ina tawe to leegal biyetegal niti face à face robin 1 e nder leegal ngal woɗɗani auberge biyeteɗo auberge faballa mini centre rim gaz ina jogui butelaji e fannuji kala eɓe jogui butelaji ɗiɗi hinde B12 B6 B3 e kala fannu taw ko lowaɗi ha mbidakka dendagal noon ɓen yeeyoɓe en gros joom butikaji joom dépôt ko centre ko mini centre rim gaz kañumen livranma ɓe jogui auto ji mabɓe livraison ɓe livre ma ha e nder boutique ma walla ha e nder nokku maɗa so tawi kadi ko an defowo joom butel mum goto so woni mawɗo soto kosa kala sa addi butel ma ko ɗon e ɗon ɓe lowantuma ha heewa ha no hannirta ni mini centre rim gaz ene jogui dépôt ji muɗum to ligseba gorgol tawte toon ko représentant mabɓe biyeteɗo Saydou Gueye numéro mum ko 46 50 67 44 to babaɓe tawte toon ko biyeteɗo général Bal numéro mum ko 46 70 18 11 ɓoyata kadi maɓe uddita dépôt mabɓe to wuuro men Diowol mini centre rim gaz fandare mum tan ko yidde wallide ɓesguji ɗi no certiri e caɗele gaz uji mabɓe kadi jiida e hay goto saabu gaz uji mabɓe ko lowaɗi ha mbidakka sa watti hutorade gaz uji mini centre rim gaz ma wattu sagguinirde ha jejjitani ñalawma carsunoɗa Allah e majji hewde mini centre noon kala jiɗɗo ko ɓuuri ɗo labde jokkodirta koye ɓeeɗo kañum woni ardiɓe centre o woni 46 52 10 22 kawata koye biyeteɗo Bal Abdoulaye walla mbaɗa 46 96 12 35 kawata koye biyeteɗo Elimane Ba mini centre rim gaz ene wiya mbadden dando faade kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira joya lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie pudarɗen jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate cellal aade hono Sidi Wulza Haf e gollediɓe mum ɓe kolliri tigui wonde ñalawma alkamisa ñalawma aljuma hanki o e nder leydi Mauritanie tuntu ko tina kay holki sa e nder leydi e kala taw ko tumanoɓe ya taw gondani e mboros coronavirus e nder waktuji nogas nde cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde joyi capanɗe jeegom o neɗɗo e nder holkiso he noon tawama tigui capanɗe hen ton tawama tigui hen capanɗe joyo e jeeɗiɗi tawama e jaati ene gondi e rafi o e nder ɓe cellanoɓe kadi capantato e ɗiɗi kepti cellal mumen ha no hannirtini paati galleji mumen ñalawma hanki o noon hay neɗɗo goto alamo rafi o yooɓi e nder jokoli leydi
leydi Mauritanie kala ha joni koye on fannu keddoɗen aljuma hanki o comité ministériel woni tigui comité taw ko jagorɗe leydi ndi e gardugol hoorejo jagorɗe on comité noon ko halfinaɓe ko fati e rewidade e oɗo saaha joyi kala to rafi coronavirus o yarata e nder leydi heɓe kolliri tigui e nder jonde mabɓe wonde kay caggal wittoji mbaɗaɗi kala tawama tigui e oɗo saaha joni no rafi o woniri e nder leydi he ni rafi o natti hulɓinade ha no yimɓeɓe cikkitini e oɗo saaha joni rafi o ko stable e kolliri noon mbaɗi erago noon faade dendagal ɓesguji leydi ndi kala to goni eto mbawi wadde kala nde boni foof wawata ɓattitade centre uji ɗi kay taw ko centre uji to ñakkoto ƴettete beele jomumen mbawa ƴettude ñakkumen haɓade oɗo mboros coronavirus hano hannirtini ha joni kabaruji men ɗemgal pular seno mima tum nakcete koto trarsa paɗena commune biteɗo commune Awuley Gatta ene tawe nder région mo trarsa ñande alkamisa ɓennuɗo Mulla Ibrahima ko kañum woni gouverneur woni wali trarsa o ardima cérémonie noon on cérémonie ƴettigol golle woni filde lefol maire kesso commune o on maire kesso noon maire wiyete ko Khadijatou Abdourahmani Dedda no kañum lomti e gonnoɗo maire wuuro ngo biyetenoɗo Mouhammeden Mokhtar Abdallah Malika on noon ko jaltuɗo aduna caggal nde yalti aduna noon ko oɗo debbo biyeteɗo Khadijatou Abdourahmani Dedda kañuma lomtimo e oɗo saaha joni biyeteɗo Yahya El Hassane Ahmadou on ne waɗama conseiller municipal commune o maire kesso o noon holliri tigui ma darano doole mum ponno wawa tigui jokkude golle maire fuɗɗinoɗe beele kadi wawa jokkodirde hano hannirtini e ɓesguji commune o kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie hono noon mbirno ene gardiɗi kabaruji men ma en jaaha to Sehil Babi commissariat mo police mo Sehil Babi ɓe kolliri tigui holɓe pawi juuɗe mabɓe e fedde bandiji taw ko fedde wuyɓe tampinnoɓe wuuro Sehil Babi ngo hano hannirtini nden fedde noon ɓe dartonno tigui e kala saaha ko wadde ko wiyete trafic simmade drogue e yeyde drogue e wadde saaha kala guykaji taw ko guykaji joguitade woni vol armé e oɗo saaha joni noon ɓe teɓam fedde nde noon ko sagataɓe jeeɗiɗo kamɓe jeeɗiɗo kala koɓe Mauritanie naɓe e oɗo saaha joni eɓe tawe tigui e juuɗe dadiɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara seno mima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗena Baye Mamadou Baye Modou Fall alias Boy Djiné ko prisonnier kawniɗo no fewi e kala saaha cokoteɗo yalta kasoji fodde laabi sappo e ɗiɗi komo doga kasoji omo heɓa fattangue dogde kasoji dognoɗo balɗe nayyi ene yiile caggal ɗum teeɓa e nder falde Tambacounda hanki jamma noon sanga 2 heures du matin ko nden tigui o artira ha to kaso to dogno woni tigui kaso mo Liberté 6 mo Dakar e oɗo saaha joni noon o waylama tigui suudu woni cellule to waɗano ɗo e waɗama suudu kadi woni cellule taw ko ɓurɗo renede e oɗo saaha joni woni cellule haute sécurité ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to Tivaouane en kalino e kabaruji men hanki e yenade taw ko yenade nde gendarme ɓe ubbinno e nder galle Serigne Moustapha Sy gardiɗo catal abitengal Moustarchidine kabaru mo keɓlen noon yoni ko fati kay hono no holiri ndeɗo jande witende Dakar active kolliri tigui wonde kay nden yenade jeeyi ɗum ko mawɗo goto biyetenoɗo wiyetenoɗo Ka Touré noon hollirama tigui koye almudo koye galle he ko almudo galle o kañum tigui kadi holluno e saaha gurdam mum wonde kay yiiɗi ko yiiɗa woɗɗitade galle o hay lawol gotol yiiɗi kadi hay sinno ma yiiɗa woɗɗitade yiiɗi ko wirnede e nder galle ko ɗum saabi noon caggal nde o yalti aduna e darde lewru korka ko ɗon tigui caggal nde o loota o hesna kay o waɗa ko kala mayɗo jullo foti waɗnede ko ɗon tigui o wirna taw ko ndera galle he taw galle noon ko galle Sinthiane takkiɗo e galle Serigne Moustapha ko gari takkiɗo e galle Serigne ona galle noon ko Sinthiane galle ko wiyete extension ko ɗon tigui o wirna e nder oɗon galle janna hollirama noon jani nde holliri ko ɓeydi tigui addande gendarme ɓe ubbidde nden yenani ittude goski ko on galle kay ne waɗi ko wiyete litige foncier woni tigui wol neɗɗo goɗɗo jeeyti wonde kañum jeeyi on galle ko ɗum saabi noon ene jeeya ko addani yenani nde ubbitede koma en gartu hen so tawi kadi en kewi ko ɓuuri ɗo labde ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara to leydi Sénégal caggal kay nde Barthélémy Dias hollirno wonde kay ko kettowo gembe mum gam yidde kay ardade mairie mo Dakar joni kadi ko debbo e oɗo saaha joni taw ko kañum ardi mairie ndi biyeteɗo Sokham Wardini kañum woni maire sa mairie ndi kañum o holliri kañum e hoore mum holliri koko hettata gembe mum gam jeeyede kay e ɗiɗon biriji ƴamtoyoɓe lefol laamu gam yidde ardade mairie ndi o holliri noon hay sinno kanko e hoore makko heɓani ardade mairie ndi yidde makko kay yato ko debbo ardoto mairie de Dakar o waɗi eran kadi faade dendagal rewɓe kala nde mbawa tigui sirginade ha mbawa ardade yoga e mairie uji e yoga e poste uji saabu o holliri kadi e oɗo saaha joni teska wonde kala e nokkuji kewɗi ko rewɓe ɓe ɓuuri nunɗude kañumen kadi ɓuuri wawde gollade ɗum noon omo
wiye rewɓe tan e sukaɓe kala nde mbawata darade no fewi cirigano ko fati élection ngaji mairuji taw ko élection ngaji tijjaɗi koɓe mbiyata des élections locales ha mbawa hebde postoji hano hannirta ni ha joni ko kabaruji men e nder leydi Sénégal hono no mbiruɗen e gardini kabaruji men e nder jonde jagorɗo joɗinode alkamisa ɓennuɗo o Macky Sall horejo leydi ndi o ƴetti peeje kayim ɗena peeje noon ko wiide kay yamirde hokkude yamirore nde kuule cattude no fewi e amanduji ɓuttinde pawete e ɗina société ji guila kay addoɓe ha e fewnoɓe ko wiyete bouillon de cuisine woni gueɗe kewɗe taw ko ɓeydoje safo e barme ko wayno kirme d'équipement ji woni ko mbiyeten kirmachine wondude e gueɗe kewɗe ko ɓe mbiyata adja en e gueɗe kewɗe goɗɗe ɗe codeteɗe batteɗe e nder barmeji o holliri noon caggal nde wittoji kewɗi mbaɗa tawama tigui e oɗo saaha joni yoga e rafiji ko ɗina bouillon caboto ɗum ɗin kirmachine ngaji e ɗin adjaji kañum caboto ɗum o waɗi yamirore noon faade kay caggal kay teskede rafiji ko wayno diabète ko wayno tension ko wayno AVC rafiji kewɗi goɗɗi ko ɗuma saboto ɗum ko ɗina bouillon ngaji sabotum o waɗi yamirore kay nde taxe uji ɓutti pawete e ɗina société ji guila e addoɓe ha e fewnoɓe nder leydi he kala nde taxere hen taxe uji ɗi noon ene yaaha ha 25% eɗen tengtina ɗum noon tan ne tengtini tan wonde ɗiɗon kirmachine aji e ɗiɗon adjaji kala ko waɗaka barke ko gueɗe gaddoje rafiji kewji saabu e oɗo saaha joni kala mo jiiɗa ɓene gonde estomac ji ɓene gonde tension ngaji ɓe ko koyɗe guuloje kewɗe musoje ɓe kadi hay oɗo saaha joni ko koppi musoji teskama kadi e oɗo saaha joni yoga e worɓe ko jippiɓe leeso worɓe hewɓe oɗo saaha joni ma poussene moteur mum démarre yoga e mumen ballitotto ko leɗɗe kalɗe ɓe hen ko poɗɗe docteur eɓe foof noon tawa ala ko saabi ɗum so wona ɗeɗon gueɗe kamtorinde no fewi eɗen essiyo bandiraɓe rewɓe tan ha tengti noon e ɓen yahoɓe jeere duggoyde nde hentoɗo ɗen gueɗe ko wayno kirmachine aji e adjaji e gueɗe kamtorinde goɗɗe jaadoje hen kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to Dakar to leegal Médina e nder Dakar kikiɗe hanki o aljuma hanki o leegal ngal wuli rokko caggal kay ko seppoji ɗiɗi pelmodirtona hen seppo noon ko sukaɓe wuuro ngo sukaɓe leegal ngal Médina ngal caggal kay ne kollirno seppo men caggal juulal tisbar hollirde metti men jadani kay ko laamu ngu walla ko mairie ndi jiɗi wadde ko wiyete privatisé woni wadde stade leegal ngal taw ko stade école Médina on stade mo mbiyata stade Jaraaf noon e oɗo saaha joni laamu ngu walla mairie ndi koko yiɗi wadde ɗum privé yimɓe sukaɓe wonɓe noon sukaɓe leegal ngal mbaɗi seppo men hollirde jadani hen e ngan sanga kadi tawa sukaɓe wonɓe yaduɓe e maire o yaduɓe e gon miijo kañumen ne mbaɗi seppo yidde hollirde maire o ne jaade mum en seppoji ɗi noon mbaɗi perɓodiral hakkude mumen ɗum wuli jaw no fewi koma datiɓe hewɓe nodda e renfort ko nden tigui jaam fuɗɗi artude hakkude mabɓe e nder leegal Médina ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗinoɓe kewedde kala subaka so huccidirde e ɓesgu ngu andina leydi ndi to bilan coronavirus o yarata ɓe kolliri noon ñalawma hande o wonde e nder waktuji no gasinayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe nayo e yimɓe jeetata kolkisa e nder horkiso he noon tawama hen capanɗe joyo neɗɗo ene mari mboroso ha e nder ɓalli mumen e nder ɓe cellano ɓe kadi e nder ɓen capanɗe joyo noon so ɗum ɓetama e fangue pourcentage ene holir tigui e nder temedere kala hen tato piccal capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ko wonduɓe rafi o e nder ɓen capanɗe joyo noon hen sappo jeenayo ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o heddiɓe ɓe kala ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti oɗon rafi e nder ɓe cellano ɓe nogas jeeɗiɗo kepti cellal men ha no hannirta ni paati galleji men tato ene tampi sanne ma ballite to banggue fofango neɗɗo goto hawre ladial leydi Sénégal tugui ko mboɗoso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni eɓe jaara capanɗe nayyi e goho ujunere e temedde jeegom capantato e goho fiɗaɓe mboroso e nder ɓen noon hen capanɗe nayyi ujunere temeɗe ɗiɗi e nogas jeetato kepti cellal men ha no hannirta ni ujunere temedere capanɗe nayyi e joyo kawre ladial e ñalawma hande o hedde juuɗe safroɓe nder leydi he kala taw ko wonduɓe mboros coronavirus koɓe temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e yimɓe jeeɗiɗo kabaruji men e ɗemgal Pulaar senumima to leydi Sénégal waɗɗani leydi Gambie ko toon tigui jabɓaɗen musidɗo men kodda nene Amadou Demba kodda nene Abouba jaam ñalle maɗa eyyi ko noon tigui a jarama kabaruji men e nder leydi meɗen e te Gambie mbiyen tan landa hoorejo leydi ndi NPP kamɓe de ɓene jokki tan gam awde jaggue mawɗe to banggue dawrugol ɗo e nder leydi ndi caggal hewɓe tawtude oɗo landa hoorejo leydi ndi NPP hanki kadi mennoɗo ardade koniyankoɓe ɗo e nder leydi men Gambie biteɗe Mamadou Aliou Ba ɓuura andirede MA Ba ene wonde lieutenant Landing Sané ɓe ne wayno ɓe tawtoyi landa hoorejo leydi ndi
caggal noon nde ɓe jahanno toon wona kamɓe tan ɓe nawri e yimɓe heewɓe gila rewɓe ha e sukaɓe ha kadi e mawɓe tigui holoraɓe ene wayno noon ɓe jeehi to bureau mo ganduɗa ko NPP gam tan holliroyde ɓe jeeyama e oɗon landa kanko Aimé Ba Mamadou Aliou Ba ene wayno jeenoma e landa UDP woni landa lundiyanke mawɗo gonɗo e nder leydi ndi octobre hitande ujunnaje 2017 caggal tan nde ronki famodirde e landa laaminoɗo duuɓi nogas e ɗiɗi ene wayno hande noon o tawtama e landa hoorejo leydi ndi gam jaggonorde ɗum beele tan ene gaño e ɗiɗo sungoji ɗi paaɗen e lewru décembre ene wayno kanko ne Landing Sané leftana Landing Sané ene wayno kanko tan de o tumanoma derguidde laamu hitande ujunnaje 2 ha ñawore makko tajono on waktu omo lelo fodde duuɓi 15 ene wayno de oɗo waktu de kankone o tawti landa hoorejo leydi ndi gam jaggonorde ɗum e ɗiɗo sungoji ɗo e nder leydi meɗen te Gambie ene wayno sa ari cikkata mato koye luumo jarri bo wona saabu ɗum kala to jaruɗa e nder leydi ndi yimɓeɓe mo kala nana winde to gam hebde carte vote muɗum gam tan sungoji ɗi ne wayno so dawi beele tan wawa kanune jeede hen no ɓiɗɗo leydi fotiri hebde fodde mum ni koddinen Abouba gam Weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba anne waɗa feere jeeɗa lande ka mata lokke oto golle ma jooɗi peewi sono mima to leydi Gambie koto leydi Mali paɗen aljuma hanki o joya lewru juin hitande ujunnaje 2021 M5 RFP ɓe mbaɗi tigui mawɓodiral mabɓe mo walantegal Allah caggal juulal juma e nder Bamako lamorgo leydi ndi e nokku to ɓe mbiyata place des nations ko ardi foof noon ko yidde kay mawnita manditare mabɓe goɓire woni hitande arwinide caggal kayne ɓe mbanno ko wiyete mawɓodiral mabɓe pattam limiyagal ɗum wonno ko ñande joya lewru juin hitande ujunnaje 2020 e nder o nokku ɗum noon jeyama tiki ñalawma hanki o wonno tigui manditare mabɓe arwanide wattorde hitande arwanide kay ɓe ngala mawɓodiral e yidde kadi hollirde e oɗo saaha joni eɓe jaadiri tigui e laamu transition arde gardugol colonel Assimi Koïta e nder mawɓodiral he noon kamɓe mawɓe ardiɓe M5 RFP ɓe mbaɗi erago faade pelle kay e cate ko wayno CEDEAO ko wayno IA woni Union africaine e ko wayno pelle kewɗe goɗɗe ko wayno OIF en yoɓe gandu ɓe tinana kadi yoɓe tinno ɓe ganda ɓe tinana Mali musalla mum ɓe ganda Mali kay ɗiɗo duuɓi kala koye musalla cattuɗo woni guilay pelle ceɓɓetiɗe ha e leydi ndi ronkude deeje kala e oɗo saaha joni noon kamɓe ɓe kolirti godde ɗen pelle ɓe poti tigui ko darade kay wallude leydi Mali wona kay wiide ne fawa mum des sanctions walla ne yo ɗum e yoga e institution ngaji ɗum noon haydara la ko ɓeydata so wona tampere nder leydi hen e tampinde ɓesgu leydi ndi ha tengti noon e miskineɓe ko ɓen tigui ɓurata teskade nden tampere ha joni ko leydi Mali kedonen laamu leydi Mali ne jogui kuulala ngal kuulal noon sifono tigui ko guila ñande joyyi lewru janvier hitande ujunnaje 215 woni ngal kuulal noon ko tonggode ujunere temedde joyyi capantati e joyyi ngal 5 juin 2015 ngal kuulal noon ko hadde dendagal ɗiɗon appareil uji amplificateur uji signaux taw tigui appareil ɓeydoje signe ɓeydoje mawnirde signal e nder leydi he ko mbaɗanoɗe interdit addede ɓe mbiyata booster ko mbaɗanoɗe interdit addede nder leydi he ɗum ko guila 2015 ngal kuulala sifa haɗani noon guila ngal sifa faade oɗo saaha joni ɓen commerçant ji enen jokki addu ɗum kala to jaara e jeehe mawɗe tawateɗe nder Bamako e guure mawɗe nder leydi he kala ma taw ɗin appareil uji mbiyeteɗi booster ene jeeye hen ɗen booster uji noon hollirama tigui société joom téléphone mobile en ko wayno ɓeɗo wiyeteɓe Move Africa Matel ko wayno Orange Mali e ko wayno ɓeɗo wiyeteɓe Télécell ɓe kolliri tigui wonde ɗiɗon appareil uji e oɗo saaha joni ene kerƴini golle mabɓe ɗe no fewi ko ɗum saabi noon ɓe gullitnoma to banggue laamu e oɗo saaha joni laamu hesɗitini walla wultinigal kuulal ɓe kolliri tigui kala e oɗo saaha joni naggaɗo ne adda ɗina bostiroje walla ne yeeya ɗum e nder jeehe tawateɗe nder Bamako e nder leydi he kala jomum so naggama koko sokate duuɓi 5 kaso caggal ɗum kadi ma jomum yoɓa amande 1 million taw ko franc CFA ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade o ɓayini communiqué makko mo tonggode 450 ko fate mboroso coronavirus ɗum bon communiqué noon ko ñalawma aljuma hanki o kikiɗe o yaltindumo holliri tigui wonde e nder waktuji no gasanayi cakkitoɗi hanki ɗi ko 690 neɗɗo kolkisa e nder holkiso he noon jeegom tawamay ko fiɗaɓe mboroso ne teska tigui mboroso coronavirus ene yatiri ɓawo no fewi e nder leydi Mali e nder ɓen jeegom noon hen golle goto koto wiyete Kalambankoro goto ko hen tato koto wiyete commune hen tato
hen goto non to wiyete commune 3 mo Bamako ko neddo goto to wiyete commune 4 mo Bamako ko yimɓe nayo e nder ɓe cellal ɓe sappo kepti cellal men hano hanit ni parti galleji men ñalawma hanki one hay neɗɗo goto ala mo mboroso yooɓi fittano mo e nder leydi Sénégal e nder leydi Mali noon ɓe kolliri kadi ɓe jogui sappo e tato neɗɗo antirɓe e oɗo saaha joni wonduɓe coronavirus e nder ɓen sappo e tato hen nayon tampisande ma ballite to banggue fofango leydi Mali tugui ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni winditiɓe doggol corona ko sappo e nayyi ujunere fayi temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗo e nder ɓen noon hen ujunnaji jeenayyi temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗo keptino cellal mumen hano hannit ni patino galleji mumen temedde joyyi e sappo e jeeɗiɗo kawri ala diala e oɗo ñalawma hande kadi ɓe jogui temedere sappo e jeenayyi neɗɗo joñaɓe ne paadi holkisu men taw ko tumaɓe ya taw gondani e mboroso coronavirus ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗen Solha ko wuuro tawatego e nder banggue Sahel woni to rewo leydi Burkina Faso waɗɗani leydi Mali teskama tigui wat boniɓe mbaɗi toon jangu men jamma beɗɗo ɓe jooɓima pittali kene wona temedere neɗɗo jeeyaɓe ngoɗon wuuro ɓe kaɗan ɗon kadi ɓe jeehi to jeere wuuro ngo ɓe duppi jeere nde ha wonti doni ɓe duppi kadi yoga e koɗɗande tawatede e nder ngoɗon wuuro ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar so ɗum to leydi Burkina côté Côte d'Ivoire paɗen ɗeɗo balɗe kala noon woni dogata e nder leydi Burkina Faso ko procès kono oɗon biyeteɗo Soro Guillaume noon kañum e sappo e jeenayyi o worɓe ɓe o tumdano kay yinnoɓe duppude e leydi ndi ñawore nde noon koko fati kay e on complot yinnode derguidde e laamu walla duppude e leydi ndi hen sappo e nayo nen nder ɓen sappo e jeenayyi hen sappo e nayo koye nder leydi Côte d'Ivoire goni ɓe noon yoga mabɓe darima yeeso ñawoɓe jeegomo heddiɓe noon ko dogɓe ne tawe caggal leydi e mbadi exil woni tigui moltoyiɓe caggal leydi oɗo ɗeɗo balɗe ɗiɗi noon saket ɗo hollirama tigui ko ɓe ɓuuri ñawede kañ walla ko ɓuuri yewtede hen ko ɓen taw ko wiyeteɓe les gardes rapprochés ɓuurɓe ɓattademo e ɓeɗon tawa kadi ɓe ñawete koko fati e petelaji tawanoɗi ñande ñalawma kanko Soro Guillaume o fonno artude e nder leydi Côte d'Ivoire toskama tigui to siége mabɓe ha to galle makko petelaji kewɗi ɗi hinde Kalashnikov tawanoma toon e nder nokku e nder galle hen ha e nder jardin o kala ko ndiyana koye on fannu noon ko ndiyan ñawore wona ɗum wonno ñande nogas tati décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ha joni hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Burkina Faso koto leydi Tchad paɗen ɗeɗo balɗe kala ko vidéo dabbo kamtoriɗo no fewi on vidéo noon ko nogas ɗiɗi leƴƴande woni seconde ko on vidéo noon ko hollirde suko debbo goto mo duuɓi sappo e joyyi sagataɓe tato eɗen jiima makko ne weelamo e mbaɗamo gueɗe kamtoriɗe no fewi omo wulla yo faaɓe hoto filme on vidéo noon sarima e réseaux sociaux ji on vidéo kadi e saaha sari nde hawriti koye ñawore suko debbo biyeteɗo Mariame biyanoɗo violé tawa kadi ko sagataɓe tato ɓiɓɓe au gradé ɓe bamumen goni dadiɓe ɓe martama toɗo ko ndena ñawore woni e nder leydi hen sikka noon on vidéo ko ɓen sukaɓe ñawateɓe kay ko ɓen ko on vidéo woni catteɗo cariɗo e oɗo saaha joni e nder leydi e nder réseaux sociaux ji ɗe leydi Tchad ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sud Afrique du Sud noon ene jiiya ko leydi Sud Afrique du Sud paɗen sida ko rafi kay jiitaɗo guila 1981 ñande 5 juin 1981 yimɓe arwaniɓe wonduɓe rafi o jiitano tigui e nder dowlaji dentuɗi Amérique woni le premier cas wonduɓe rafi on biyeteɗo sida duuɓi ɗiɗi fawi hen woni 1983 Afrique du Sud en kañum ne yiiti yimɓe mum tato walla yimɓe mum ɗiɗo fiɗaɓe on rafi biyeteɗo sida e oɗo ñalawma hande o noon teskama tigui leydi Afrique du Sud ko leydi ɓurdi hewde sida e nder windere he kala saabu winditiɓe doggol sida e nder leydi Afrique du Sud koɓe million ngaji jeeɗiɗi e feccere wonduɓe oɗon rafi ɓen noon ɓe kolliri tigui yoga e mabɓe kay e kala saaha eɗen keewi addoyde leɗɗe mumen to dispensaire e hôpital uji ɓe kollirino noon e kala saaha yoga e mabɓe fodde entiére woni nder toɓe peccama pecce tati hen feccere wotere kay nattino addoyde leɗɗe mum saabu kay caɗele mawde ɓe keɓata soɓe gaddi yiɗe leɗɗe nder hôpital uji caggal kay ko dangodiral e ƴiñodiral saaha jomum won toon guila puɗal ha mutata ronka hebde leɗɗe mum ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni laamu leydi Afrique Sud ƴetti peeje kese e nder yoga e leeɗe ha tengti noon e leeɗe ɓurɗe hewde yimɓe ha tengti e wonduɓe on rafi biyeteɗo sida ɓe mbaɗi hen ko machine aji kono wiyete distributeur automatique guichet automatique sa yettima tan tawi ka binditiɗo sa waɗi code maɗa a heɓat médicament ji maɗa électro hano hannirta ni tawa a waɗani tan a tampani ko ɗum tigui woni feere hesende oɗo saaha joni laamu ngu ƴetti e nder Afrique du Sud
ko kaburuji men e ɗemgal pulaar cakkilon tan go RD Congo woni république démocratique Congo Zaïre jonte ɗiɗi joni kay caggal tigui volcan woni tigui jeygue filñiti jeygue hulɓiniguel filñiti leydi woni ko wiyete volcan e nder montagne moɓe mbiyata mo ñirango ha waɗi no yimɓe hewɓe doggino guure men hollirama kadi waɗi guure ɗe volcan o momti ha laaɓi e karta ha laaɓi hollirama tigui oɗo saaha joni e saaha kay mo yimɓe dogano danda koye mumen sukaɓe hewɓe majjodiri e jinnaɓe mum ko doggol windata e oɗo saaha joni ko million ko ujunere temettati tati woni 1300 cukalel ujunere temettati sugam koko majjodiri e jinnaɓe mum koko ronka yitede oɗo saaha joni jinnaɓe non jaaha e hôpital uji ha e centre uji kala ha e nokkuji croix rouge kala beele ne mbawa yitude e ɓesguji mumen mbiɗen ko ujunere temettati cukalel ko ronkaɓe yitede musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tongujon kabaruji men ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to leydi Gambie ko koddanene Abouba nanganen kaɓirɗe ko bisimin miñi men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on